weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gural yaro to bele ndendi to cuuja to ganki to tulde baali to wuro Djiby Alpha to wuro Djiby Alpha to Seyena Wuro Molo Seyena Gababi to Wajjo Bosoyaɓe to Gurjuma to Sinthiane Gurjuma to Dar Salam ko on takkusan juulam ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siliba to Moderna ha to galle makko Sama Sato Killinkara ko on takkusan juulam ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbaye ha to galle musidɗo men sehil men Aliwa Haruna Diallo to Dabbane ko taari ɗum kala kabaruji men e demgal pulaar ne jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Mokhtar Wul Ndiaye ko hoore jaagonde leydi ndi o holliri tigui wonde équipe aji ministère de l'équipement et de ministère du commerce ene tawe tigui e nder sur le terrain yurditade kay ko fate hadde kay ngabbirgol cogguji guila e carburant ha gueɗe ñamateɗe ɓurɗe haddinede kala o yerima ɓesgu leydi ndi kadi ɗe dañata hakkillaji men ko fate carburant wonde kay ɗum jogorani mankude e nder leydi e to leydi Sénégal Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe leydi ndi ko kanko kadi woni gardiɗo landa Pastef o erima dendagal Pastef naɓe tawateɓe nder France kay ɓe dokkodiri aadi ñande 19 lewru avril dartoɗo ɗo to Paris lamorgo leydi France omo yiiɗi yuɓɓinde toon ko fate méga ko fate terrain meeting woni meeting molanteɗo Allah to leydi Mali kono gasi ɗiɗo cadre gondude agent ji tawi ko gollotoɓe ministère de la justice kañumen tigui jeehi Allah traité mumen kabruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Iran to dowla cittentude Amérique to leydi Russie to leydi Finlande bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni pren pacciren neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahel jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64
43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogasi jeenayyi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie puɗɗoɗen Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagorɗe laamu leydi Mauritanie o wi tigui wonde laamu ngu kayim ina wonde kay laamu ngu ina holli tigui wonde laamu ngu hay oɗo saaha joni ene jogui kayim ko fate carburant tawi ko jonɗo no fewi ene wiya tan kay wonde oɗo saaha joni dendagal kay ɓeena tigui taw ko joguiɓe kulhuli ko fate ngakkugol carburant holliri tigui wonde stock carburant ene woodi hano hannirta ni e nder leydi he o holliri kadi wonde kay ministre de l'énergie et du pétrole nuldi kay sur le terrain équipe aji kewɗi no fewi ko fate surveillde kay cogguji tawi ko ɓeena yeeyoɓe station ngaji yeeyoɓe carburant guila kay mbiɗen ngabbina cogguji ɗi ene jeeya cogguji ene jeeya carburant tawi tigui wona cogguji jammiraɗi o holliri noon wonde kay omo eri noon yimɓeɓe kay dendagal population kala tinɗo kay wonde kay ɗum ne waɗa cogguji ɗi ne ngabbina nde yawnoto kay ko ɓuuri yawde habra laamu ngu beele peeje ne ƴetteno o wi kadi wonde kay omo jarna jagogal omo jarna kay o holliri kadi wonde omo jarna dendagal leydi dendagal kay ɓen gollotoɓe ɗiɗon service aji kala e oɗo saaha joni dariɓe darde men lan kay ko fati e haɓade ɗeɗon golle o wi wonde Mauritanie kay hewɓe gullitinoma wonde station ngaji kewɗi nana uddi kay nana uddi ene mbiya carburant ala taw ene jogui essence e gasoil kala ene jiiɗi tigui moftude ɗaɓinade kay wonde ene hewɓe ne kollira wonde darorɗe lewru darto ndu ma tigui cogguji ɗi ngabbu o holliri noon ɗum kay wona hunde wonde ɗeɗo balle kala noon e nder nokcoda ko joom otoji kewɗi kay jiita ene mbaɗi tigui doggol men jungol yesso station kala moto birtiɗa ɓe hen tawi ko yidɓe wadde carburant ɓe hen kadi ne jogui bidon ngaji gam sodde carburant gam yidde moftude jogade kulhuli kay wonde carburant ne ɗamina ma ngakku e nder leydi he o holliri noon wonde sodde carburant kay ne mofta jarani saabu kay haydara ala ko ngakkata so Allah jawi kay e nder leydi he ko fati kay e oɗon carburant wonde kay tigui o stock leydi ndi ne jogui stock timmuɗo no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗen Mokhtar Wul Ndiaye kanko woni hoore jagoɗe leydi Mauritanie o holliri wonde magasin aji kewɗi uddama pawama kadi amanduji ɗum noon ko caggal nde contrôle service commerce kay tawi kay hewɓe ɓen ina ɓeydi cogguji walla ina mbaɗi tigui ko wiyete monopoly yoga e marchandise uji o yetti noon service aji ministére du commerce kay darde mumen fayidinde no fewi oɗo ɗeɗo golle payidinde ɓe mbaɗi so hadde kay cogguji ɗi ngabbude e nder leydi he Zeynabou Mintou Ahmed na kañum woni ministre du commerce mo leydi Mauritanie o holliri wonde équipe aji makko kay nana darino dole mumen ponnoon e nder jeehen e rende kay stock guila stock nguura teskade toppitade kay guila tigui ga stock o ngakkude e toppitade kadi cogguji hadde cogguji montinede e nder leydi he o wi wonde Mauritanie kay ina jogui stock jonɗo no fewi ko fati e nguura o wi kadi wonde campagne rende jeehe kay e cogguji fuɗɗi tigui ho nder jeehe nokcoɗa kono kadi ɗum carama ha e nder dendagal jeehe tawateɗe e nder région ngaji ɗi kala ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Algérie holliri tigui wonde cargaison gadano tawi ko dimduɗo jawdi woni mouton o miriɗi e nder leydi Mauritanie yettima toon to Alger lamorgo leydi Algérie ɗum noon tigui ɓe kolliri Algérie tigui halfina hono no holliri kay jagorgal leydi Algérie kalfinaɗo ko fate ndema o holliri on ko guila aljuma ɓennuɗo ko guila nden kay
tembe ni fuddi yettade ton Algérie non koko sifodiri e leyɗele nayi ko sodde jawdi hewdi no fewi Mauritanie ne tawe hen Mauritanie non ɓe kolliri tigui ɓe foti sodde ɗo kay fodde million jawdi nanude toon to leydi Algérie foof noon koye mbadi heblanade kay ko fati julde taske arore kay ko fati layyaji o holliri noon wonde bateau gadano kay ko ñande alkamisa yetti hay sinno ko ñande aljuma ɗum fuɗɗi jippinede ɗum noon kay ma golle ɗe jokku ha ɗo kay nogas lewru mai 2026 Algérie noon koko sifodiri e Mauritanie mbiɗen eɓe cooda fodde million tawi ko jawdi ummade leydi Mauritanie faade toon to leydi Algérie ha joni habaruji men demgal Pulaar sen nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden bis Dakar dim diga mbaɗannoɗo ya garta kay tuggi Dakar faade Thiès ko heewi accident jamma seta hanki o sanga 19 heures walla mbiyen kikiɗe kirɗe sanga 19 heures woni 7 heures kikiɗe e dow autoroute hay goto noon mayani hen hay goto kadi gagnaki hen hollirama ko ɗon kadi ɗon e ɗon Dakar dim direction Dakar dim diga nuldi toon bis goɗɗo kay ari ƴetti dendagal passager ji wonnoɓe on bis kala mbatta e bis goɗɗo jokkiɗe ngal men faade toon to Thiès Dakar dem dig noon holliri kay wonde kala passager kay boniraɗo hen hunde kay ma direction toppiri kay no jomum waɗira tigui no Dakar yoɓiri kay ɗina passager ji no jomumen joɓira kala ko jomum bonira hen maɓe mbaw yobtu ɗum hano hannirta ni kamɓe Dakar demnik noon ɓe jafno dendagal ɗiɗon passager ji kala e oɗo kayitana kebdoɓe walla oɗo accident tawi tigui wona e teyde mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko hoore jagoɗe laamu leydi Sénégal kanko kadi woni mawɗo landa Pastef o waɗi tigui inauguré to siège landaka to Fissel o waɗi ɗum inauguré o waɗi toon discours tawi ko discours poña e nder discours he noon o wi kay wonde en 2023 woni hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas landa Pastef ka koko waɗano disu woni koko momtano o wi noon ko momtano tan koye papier kono to ɓerɗe yimɓe hakkillaji yimɓe kala landa ka ne wodno landa Pastef ne woodi kadi meeɗani wasde wodde kadi koko wodata tan o wi noon en 2023 ko jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu biteɗo Antoine Félix Diome kañum tigui wanno disu kañum limno hollirno wonde landa ka fusama kono noon haɗani landa ka kala e fusede o holliri haɗani landa Pastef ka ko kañuma suuɓi kay ha heeɓi kañuma suuɓi gonɗo hoorejo leydi Sénégal o wi noon wonde landa Pastef kay ma ɓeydu kadi ma ɓeydu jalbude tawi tigui ko jalbande nde hono mum meeɗa yiyede e landaji dawrugol e nder leydi Sénégal o wi kadi wonde kay o wi wonde kay fandare makko kay ko fandare makko kay ko tigui ko institut politique wadde landa ka industrie politique ɓurɗo mawnude e nder leydi Sénégal woni tigui wadde parti Pastef wona parti ɓurɗo mawnude ɓurɗo jogade doole e nder histoire leydi Sénégal kala o waɗi ɗum ko wiyete machine politique o waɗi ɗum kadi ko wiyete rouleau compresseur ko konngudi makko kanko Ousmane Sonko o holliri noon o holliri kadi e nder lewru avril darton ndu ma yimɓe ma yuɓɓine ko wiyete terrain meeting woni meeting mo walanteɗo Allah toon to Paris lamorgo leydi France ko toon noon to Fissel e nder département mo Mbour ko toon suuti ɗiɗon konngudi e nder tournée makko mo wonno tawi o iniri tournée o ko nem mettu no nem mettu tour ko ɗum tigui o iniri oɗon tourné ko asata hanki nogas jeetati lewru mars 2026 ɗum wonno Ousmane Sonko noon erima dendagal faraytanaɓe tawa kadi ko jeeyaɓe landa Pastef walla jiɗɓe abbade landa Pastef tawateɓe nder leydi France kamɓe kala o erimamaɓe kay ñande alata sappo e jeenayyi lewru avril dartono ndu nde ɓe pottete toon to Paris lamorgo leydi France e oɗo kay terrain meeting woni meeting molanteɗo Allah mawɗo ɓe ni yuɓɓinde toon Ousmane Sonko noon siftinde on guila noma kay o waɗa hoore jagoɗo leydi Sénégal guila 2 avril 2024 faade oɗo saaha joni o suwata o yaɓɓude koyɗe makko e nder France e nder septembre 2025 o bismanoma toon e forum tawi ko forum biteɗo BFI France inno création bannoɗo to Paris kono on invitation ko geddunoɗo o salinoma tigui notoyade jaaboyade gona bismago Sonko noon waɗi voyage uji kewɗi kayi caggal leydi guilonoma premier ministre o yehi to leydi Burkina Faso o yehi to leydi Turquie to leydi Émirats Arabes Unis to leydi Maroc to leydi Italie kono o meeɗa yettade toon to France ɗum noon e ɗum holirtana wonde kanko Sonko o wona tigui derɗuɗo no fewi e nder leydi France hay golɗo lawol kay o holliri tigui wonde e nder nguɗo jillu tawi ko jillu makko ngaro woni ngo waɗat toon tugui woni premier ministre o yahani tigui e dow inde laamu ngu o yehi toon ko dow inde landa Pastef ko ɗum nayimo toon o yahani toon dow wondemo kay ɓornademo costume premier ministre ala o yehi toon ko ɓornade
laafa tawi ko laafa Pastef ko ɗum nayumo toon yubbinoyde tigi ngoɗo oɗo meeting ɓe mbiyata tigi tera meeting diaspora leydi Sénégal noon toon to France ene qime kay ha temedde ujunere ɓe ne mbiya ha temedde tati ujunere tawi ko neɗɗo Sénégal laaɓe wurɓe toon e nder leydi France ene yakora kadi ko toon e nder dongre Europe kala ko leydi France toon ɓuuri hewde ɓen tawi ko jeeyaɓe kaɗo landa Pastef teranga metika noon Pastef cakkiti ko ɓe mbanno ɗum tigi koto ñande jeetati lewru novembre 2025 to stade Léopold Sédar mo Senghor yimɓe notima hen noon hollirde kay doole landa kam e nder leydi Sénégal oɗo meeting ane ko yidde hollirde kay doole landa kam toon to diaspora ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alhaali dossier tawi ko dossier débatti gorkati en dossier noon ɓurɗo lollirde kay affaire Pape Cheikh Diallo ina jokki kay yuppude e oɗo saaha kala ko woni e nder sasa he soit tigui yuppidede yimɓe noon yimɓe hewɓe noon nanggama hen brigade de recherche noon mo Keur Massara waɗi tigui teɓande mawde no fewi moɓe cakkiti nanggude kay e nder oɗon alhaali ko nalanke dowlude no fewi omo wiye As Dione o ɓuuri lollide noon ko As Jaksida ko ɗum ɓuuri lollide inde makko noon o tigui o ko jimannoɗo jimi noon tawi ko jimi ko fati e diine tigui jimɗe biteɗe hasida tawi ko jimi Cheikh Ahmed Bamba kanko As Dione noon kanko As Dione noon ko neɗɗo kay jeeɓeteɗo no fewi e nder réseaux sociaux mbaɗaɗo suivi no fewi e nder réseaux sociaux ha tengti noon e hello TikTok o addi ko kanko noon ardi ko wiyete kurel Serigne Saliou Mbacké e kurel adolescent moɓe mbiyata Daaru Hirbut Tariqiya ɗum noon ko jimi makko noon ɗiwo heewi yimde toon to e nder maggal Touba walla e nder lewru Korka ene kette no fewi yimɓe hewɓe ne siifi ɗum e nder réseaux sociaux kanko watti 51 neɗɗo nanggaɓe kay alhaali oɗo dossier biteɗo dossier Papa Cheikh Diallo enquête noon holliri wonde kay kanko mo yaltidanno e Papa Cheikh Diallo haala ka noon yettima e oɗo saaha joni e noppi procureur Saliou Dicko yomiri tigui enquête jaaƴo nde waɗete hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen colonel El Hadji Oumar Faye kañum woni commandant zone militaire numéro 7 zone militaire numéro 7 ɗon tawate ko toon to Thiès kanko noon colonel El Hadji Oumar Faye o waɗi ko wiyete point makko de presse huccudiri e jayniyankoɓe ko fati kay e alhaali 4 avril woni fedde l' indépendance ɗaminiɗo yuɓɓinede hitande hikka nde toon to Thiès toon to Thiès noon tawi oɗo fedde l' indépendance kañum wattata duuɓi 60 ko leydi Sénégal heeɓi manditare mum o wi noon wonde no gasiri ɗi unité militaire e paramilitaire ene rendini fodde ujunnaje 3 e temedde 57 daɗiɓe ene tijja toon e oɗon défilé ɓaɗo to Thiès o wi kadi wonde ma élève aji tawi ko école aji sappo militaire gonɗi e nder leydi hen ma gaddu ujunere e temedere 74 tawi ko élément tawi ko élément tawto yaɗi to ujunnaje 3 e temedere 57 militaire e paramilitaire ɓe mbaɗa oɗon défilé hano hannirtini toon to Thiès ñande 4 lewru avril holliri kadi wonde ma sappo e 1 avion ɗi hinde aéronef wondude temedde 265 auto e engin blindé wondude temedere 6 motard wondude e bateau ji 4 e gueɗe goɗɗe kaɓirɗe kewɗe no fewi ma mbaw addede toon to Thiès tawi ala ko heeroyi kay so wona oɗo défilé militaire ɗaminiɗo wadde ñande 4 lewru avril tawi ko fedde l' indépendance leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to nokku biteɗo Sapikota aseta hanki o no gasi jeetati lewru mars 2025 walla 2026 maire commune mo commune mo Sébi Kotane o tawi tigui o fawi tufere arwindine ko fate magol stade municipal on stade noon jaaru magol mumen e guime ha 1 milliard woni milliard fawi temedde 6 million tawi ko franc CFA ko stade o noon afete ko nder bowal mawgal ngal wertago mum ene guime ha hectare uji 3 stade o noon ene waɗi ko wiyete terrain football ene tawi kadi ene nawi dendagal norme réglementaire jamiɗaɗi ɗi kala ene waɗi kadi ko wiyete pelouse synthétique wondude e vestiaire uji ene waɗi kadi systéme d'éclairage ene waɗi tribune aji ɗiɗi hen tribune goto ko couvert woni tigui ene waɗi caali e tribune goɗɗo o ko découvert woni tigui tribune mo ala caali ene waɗi kadi ko wiyete terrain basketball to
jouete eto ando balla jouete volleyball eto baseball fof ene joué ndera oɗon terrain golle ma gol stade o noon holliri qima tigui ko nder lebbi nogas nayyi woni nder duuɓi ɗiɗi tawi koye fecca koye dogue tati hen roggere arwanide koye nder lebbi jeegom e nder ɗina lebbi jeegom noon holliri ma terrain o kay ko ɓuuri hewde golle mum ma gas hani taw so welama omo wawi fettede fuggo koyguel e nder roguere ɗiɗi ɓeɗe nde kadi nden kadi ko lebbi jeegom koye nder roguere noon o holliri ko plateforme o waɗete ko nden kadi ɓe mbaɗata pose pelouse o e wadde clôture stade o e ma gol tribune découvert o so tawi ko phase tataɓo o noon on ko hitande woni sappo e ɗiɗi lewru koye on phase noon ɓe mahata tigui tribune couvert keddiɗo o e mbaɗa kadi ko aménagement caggal woni boowal stade o kala ha joni ko kabruji men ɗemgal pular sen ɗummima to leydi Sénégal koto leydi Algérie paaɗene biyetenoɗo Liamina Jirwala ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Algérie guida hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi ha hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi kanko yalti aduna aseta hankino gas jeetati lewru mars 2026 ɗiɗo duuɓi kala noon o wonno koye sippirde rafi jooɓiɗo mo o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeetati e nayyi o hooti e joomi ko noon ko nder hôpital militaire Mohamed Chakera Mekhas e nder mo Alger lamorgo leydi Algérie laamu ngu noon yamiri tigui balɗe tati tawi ko sunare woni 3 jours de deuil national e nder jokli leydi he kala sono mima to leydi Algérie koto leydi Mali paaɗen Abdoulaye Maïga ko ministre des affaires étrangères woni jaagogal kafinagal ko fate jokkodiral leyɗele e gueɗe caggal leydi mo leydi Mali o holliri tigui guila ñande nogas jeetati lewru mars gonɗen ɗum ko wonde kay tawi koye kuɗol secrétaire général makko biteɗo Moustapha Traoré circulaire woni kayit kay hollirde wonde kay dépense uji wonde kay dépense uji diplomate uji e consulaire ɗi kala poti tigui ko oɗo ano poti yarude o holliri noon kala lewru ko yoɓe mbaɗa ɓeeto kala kay diplomate nde waɗata ɓeeto mum kay guila e consul aji ɗi ha ambassade uji ɗi moni foof waɗa ɓeeto mum ko foti dépense ude e nder lewru ɗum noon ko caggal kay nde digui bureau de vérificateur général woni tigui yurnitoɓe dépense uji kay e ngaaluji leydi ndi caggal kay nde mbanno tigui enquête aji men e nder yoga e diplomatie ji ambassade uji e consul aji tawi tigui dépense uji kewɗi ɗi ndewani lawol wondude dépense uji kewɗi mbaɗaɗi e dow inde boje cagum noon kala holliri kala agent diplomate e consulaire yamirama kay nde waɗata évaluation mensuelle mum ko foti sohlude kala lewru woni ko foti hatojinde guila kala lewru kay guila tigui ko hollira tigui laamu ngu ko adi ñande capantati lewru mars 2026 évaluation noon ko guila kay ko fate tigui yagara autoji mabɓe ko fate consommation mabɓe courant e koɓe kutotto ndiyam e gaz kala eko fati crédit ji téléphone mabɓe eko fati koɓe abonnement ji mabɓe internet kala nde ɓe kollirta ɓe mbaɗa bilan mabɓe évaluation ɓe kollira laamu ngu kala lewru yidde laamu ngu noon e oɗo saaha joni ko ustude dépense uji haɓade kayi kala bonande ko fate ngaaluji leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen no gasi ɗiɗi cadre et agent tawi ko gollotoɓe toon to ministère de la justice et des droits de l'homme fodɓe kay tawi ko fodɓe yaade retraite men tawi ko lama tigui ɓe jeehi retraite mabɓe guila ñande goho lewru janvier 2026 e nder mabɓe noon ɓen yaaɓe retraite no gasi ɗiɗo hen no gasi goho hen sappo e goho ko magistrat ji hen sappo e goho ko magistrat wondude greffe ji ɗiɗi wondude tigui e wondude e tigui yimɓe tata tawi ko personnel fonction publique wondude yimɓe jeegomo tawi ko contractuel en gollotonoɓe toon to ministère ministère de la justice e nder magistrat ji jeegom sappo e goho noon yaaɓe retraite ɓe ne tawe hen mennoɗo wonde hoorejo cour suprême biyeteɗo Fatouma Tera wondude e ancien directeur contentieux de l'état biteɗo Badou Hassiya Traoré ko ñande sappo e jeeɗiɗi lewru mars noon ɓe ɗo ɗo ko nden tigui cérémonie tigui won sappo e jeeɗiɗi lewru mars gonɗen ɗo ko ñande hen waɗano cérémonie tawi ko cérémonie baynodiral hakkude mabɓe e laamu ngu tawi ɗum waɗi ko toon to ministère de la justice e gardegol ministre de la justice biteɗo Mamadou Kassou Gueye o waɗiɓe hommage noon o yettiɓe o jarniɓe kay e golle mabɓe ɗe ɓe gollini leydi ndi guila kay e cakatagal mabɓe haaɓe jeehi retraite mabɓe ha joni ko leydi Mali keɗen biteɗo Ibrahima Adama Diarra
ko ingénieur e fannundema e génie tigui rural mo deuxième classe o subama ono mama directeur régional des génies rural de la région de Bougouni ko kanko wonno directeur régional par intérim région mo Kulikoro do saha joni o waɗama directeur régional mbiɗen région de génie rural mo région de Bougouni ko neɗɗo teskaɗo noon coftude no fewi gollotoɗo kadi jiɗɗo golle belɗo gollodade ha joni habruji men demgal pulara habruji men demgal pular takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tijani Alpha Mama Siley Ba to ka haydi galle ceerno Amadou Tijani Kane e ceerno Mama Cissé to fondu ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Belel Gawde Wuro Nayyi ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK 8 nakcote ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓeri ko to leydi Iran pudorɗen to leydi Iran noon ko hande waɗi balɗe capanɗe tati ko dowlaji tedduɗi Amérique e Israël ndendi dole men e peeje men koni koɓe men ene mbaɗa guerre contre leydi Iran hande kadi waɗi balɗe capanɗe tati ko leydi Iran holliriɓe tigui wonde koɓe cikkanno ko wona noon tigui balɗe capantati hande kadi ko jeygue huɓata e nder golfe o no disonno aseɗa hanki o noon robela huttiste en tawateɓe to Yemen aynima tigui missilaji ɗiɗi tigui tawi kadi ɓe toɓɓi ko leydi Israël ko ngol ɗo woni lawol garwinigol kay balɗe capantati ko guerre o fuɗɗi kay ko huddiste en woni robel huttiste nde ayno missilaji faade toon to Israël ne yakora kadi ma Israël joftigo ɗum noon firti tigui ko guerre o ma ɓeydu yaade kay saabu jogori yettoyade ha toon to Yemen alada hande o ɗo gasi jeenayi lewru mars 2026 leydi Kuwait e leydi Émirats arabes unis kala keeɓi belɗo neldal tawi ko missilaji missilaji dronaji ɗi leydi Iran weddi faade mabɓe ɗum noon weddi faade mabɓe ɗum ko ɗina pindiniɓe alada hande o kamɓe Émirats arabes unis wondude e leydi Kuwait no kala ɓe tuɓɓi noon e nder le noon oɗo tigui tawi ko usine biyeteɗo fonderie aluminium woni tigui taynowo aluminium biyeteɗo tamo Bahray al biyeteɗo Alba kañum tigui woni tigui fonderie ɓurɗo mawnude e nder windere he kala missila yani e nder makko yimɓe ɗiɗo gollotoɓe e nder makko mbarmi hen hoorejo leydi Iran holliri tigui wonde koɓe keeɓi kabaru tawi ko kabaru ummorade Pentagone kabaru labɗo kay hollirde e oɗo saaha joni wonde dowlaji tedduɗe Amérique woni koye heblanade kay wadde opération tawi ko opération militaire woni neldude koninkoɓe mbaɗa guerre terre nder leydi e nder leydi Iran koto dowlaji tedduɗe Amérique paaɗen saaha mo dowlaji tedduɗe Amérique oɗo saaha mo koye saaha mo dowlaji tedduɗe Amérique woni heblanade kay wadde guerre tawi ko guerre terrestre woni guerre leydi e nder leydi Iran aseɗa hanki o navire woni bateau mawɗo no fewi taw ko Amérique naaɓe yettima e nder zone de responsabilité de commandement central mo dowlaji tedduɗe Amérique tawateɗo toon to Moyen-Orient navire o noon ina jolni ujunnaje 3,5 dadiɓe guila kay wiyeteɓe guila kay wiyeteɓe les marins e wiyeteɓe soldateɓe dowlaji ten emi e marines en kala ene tawe e nder navire o oɗon navire noon ɓe mbiyata ɗum ko Tripoli o yetti Moyen-Orient ko aseɗa hanki o kon Tripoli noon oɗo navire Tripoli noon o ɓurno wonde tan koto nder leydi Japon ko jalawma hanki o yetti toon to Moyen-Orient koto dowlaji tedduɗe Amérique ha joni keddoɗen ɓeɗo wiyeteɓe hokkere jeeyaɓe groupe handela tawi ko alliéji ɓattiɓe wallodireɓe laamu leydi Iran ɓe mbaɗi piraté compte messagerie personnel biyeteɗo Kas Patel noon kañum woni directeur FBI woni police fédéral mo dowlaji tedduɗe Amérique nden ɓe naati ha e nder gandi messagerie makko noon ɓe jaltini toon noon guila tigui dossier ji ha e kabaruji ha e nate ɓosoje e photoje kewɗe ɓe jaltini ɓe cari ɗum e nder weeyo e nder réseaux sociaux FBI noon gowɗini kabaru o wi tigui kono FBI wi tigui wonde kabaruji ɗi ɓe pirate ɗi kala ɗin kabaruji kay ko compte makko personnel guila o waɗaka directeur FBI siftinde noon kanko biyeteɗo Kas Patel o noma tigui o ardina FBI ko guila tigui e lewru guila hitande 2025 ko nden o waɗa tigui directeur FBI koto leydi Russie paaden bombardement Ukraine e nder leydi Russie tawi frappe o ko drone yani tigui wari tigui jamburu goto woni neɗɗo goto civil e nder région mo Belgorod ɗum noon Belgorod waɗɗani kerol hakkude leydi ɗe ɗiɗi leydi Ukraine bombi kadi port mo Baltique
alada hande o nogas jeenayi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom koto leydi Finlande cakkitoɗen dronaji ɗiɗi ɗi cuwa taw andede woni no identifié ko ɗin tigui woni jandi badɗi accident ɗi jaani e nder leydi Finlande ɗum ko alada hande nogas jeenayi lewru mars 2026 ɗi jaani noon ko sara nokku biteɗo Kuvala ina tawe tigui to banggue worgo leydi Finlande ko ministre mabɓe noon de la défense kañum ɓayini kabaru o wi noon wonde ɗum ɗo ko violation des droits du territoire leydi mabɓe Finlande noon ene rendi kerol mum kay Finlande e leydi Russie ɓe ndendi kerol jungol no fewi saabu juutendi kerol hakkude mabɓe ene qime ha ujunere temetere capanɗe nayyi kilométre eɗo ko noon ko ɗon e ɗon noon de kayni ɗin dronaji caamiɗen ko ɗon e ɗon armée leydi Finlande taw ko armée de l'air mabɓe ɓe nuldi avion de guerre mo hinde chasseur FA 18 hornde nde waɗata mission mum d' identification et de reconnaissance ɓe boucli on diwan ɗon e oɗo saaha eɓe nayi luskoji mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nataɓosojo ko Saydou Abouba ñalawma janggo so tawi ko ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Ablaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on